أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الشعراء: والشعراء يتبعهم الغاوون. وقال أيضا: ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. صدق الله العظيم. سيبتدو بي جنو سيني دو مودو مرون كتاون مهوند ويرنا ناكي مهوند سوداكي اون ويوتي ان اندر دفتر مكو تدو دندن واندما يقوى بجمد نووجي بي يقوى بجمد وموبي بي اندر موجو بديدي no jantori non no sifrani on non e der qur'ana mojobere aranere den o yeti en ko bewbe o nyibe tonyobe jaggitobe hibe nata e der ayde yewtereji be jawra be jolda be wawla ko be huwata mojobere dida bere den ko julbe holi be alla tabintimbe holare sellitube wonde ba alla hano woda نولادو كو غونغا تنتيني نولادو محمد صلى الله عليه وسلم بايكو في قران وند يود في مودون كو غونغا هيبي فيلتي دون هيبي جوغيتي دون نو تابيتيري هيبي جينغاني كادي دينا كان كو بي يوتا توبه كو ايبه بن وني دارابه ايبينا دينا كان كون ايبينا نولادون ندم فدد دون سيكي الا كو بن او ويين الا الذين امن bayri de ngandi ka Allah on dali ma ka hala arab ka wi'a illa wo hare ko ittintindum hala kan ko fuddori dowto ko yimobe ben ko dun ko ri ko yubobe gimbe ben ittintinangal do ko gomdimbe ben ittintini si tawi woni neddo yubbi gimbi tawi ko jeyaado e mojobere dina berende hare ko malaado sikki ala wana o malkisaado sikki ala ko e mojobere dina berende do o tawa mo watti hakkile gimdi makko din ila fuddode halannode hayse tawi woni ko fi hundare woni yewtude hayse tawi ko fi jokkere ndan woni yewtude hayse tawi ko fi huwondiral woni yewtude atawai gimdi makko din ko fewtude fi yamirgol ko moddi hada ko boni ko fewtude fi wurtugol wana onyugol ko tindindi fi rerdingol yimbe ben e jokkugol gonga yidugol gonga dofto nulado dofto Allah subhanahu wa ta'ala sikke wo ala hay goto wawata yeddude dum kala jentido gimdi makko din harayno wawi tabintinde ko yewtumi do ko tippude gimdi de yubbi tippude golle de golli modi muhammad salihu jeyama e ukibe e der lana futa onati e der tariha futa ender laana futa laana tariha gimdi ka cerno muhammad samba mombeya e cerno aliyu ubandiyan e wobbe go be hina be do tumbino ado hande de felliti be do wana fayunobe bayru cerno muhammad samba mombeya goto watta e dido so tawi hari ko gando mono yeddi so ko gando yo jiew kabe maaki don tulde gandal deftere mabbe wetende tulde gandal maadu yo jew deftere mabbe wetende ogirde malal ngel Sheikh Luda Dalaba ko kala na wonno goto watta e dede so tawi woni Sheikh Muhammad Dalaba Luda be ben don ko gando yo jew deftere mabbe kabe yewti don fi julde be do fuu tippude mabbe yubbugol gimdi ko peje didi jingangol dina kan ko wiiden ko wallitagol fi dina kan yidugol dina kan yida Allah yida nulaado Muhammad sallallahu alaihi wasallam watti don wallitagol tengal meden gal ka hala meden ido didi no be fo iwdi mudum ko honto be tepp ko be wadi kabe wadi don ko on neddo sere jo gando wuridunodo e nulaado Muhammad sallallahu alaihi wasallam himo inne Hassan bin Thabit Hassan bin Thabit woni mo jeyaado e mo aya aranon to ka Allah dalno illal ladhina amanu don ko on don aya on
tuggino on don e waabe no way be do ko e makko woni ko joggi ko e makko woni ko be teppi wattu be gandal ko Allah haa okkibe e pewal ko Allah haa okkibe ko do wadi ay bengol no wobbe wiirta non yobbobe gemdi aray ko faayere na yobbobe gemdi ben fu wi'a ko tawbe ben ko bewbe wana tawbe ben ko moddinobe haray en torki Allah haa on subhanahu wa ta'ala yo peydan o suka balde e cellal o kamo bantal ko newnanamo ko fuddi do ko lannira e hore jam khayra wa afiyatan o joola e nulaado meede Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko dum wono beedo nabbe yurmede e kisiye kambe fo e beengore mabbe e wondi be mabbe ha adna on lanna assalamu alaikum wa rahmatullahi.